finna ko rabbe haala ko tan o andi mi liggaki dum mi sikki won 68 foti wonde o andi mi liggaki o noddimi o bitik nan o itti 1 million. 1 million de 1968. o wi bitik oɗo bitik safara woni safara yaltat mi watta hen 1 million. gonmi e bitik hitande mi anda jeegu mi bonnani kono bénéfice ala noddu mom joni mi wawi liggade mi ujunnayi nayyi hitande a dañata mi dañata o wi won hen mbimi ala mi wona min baddi ha juuti o wonde mbimi ala mi woɗɗi o wi pourtant komi dokkuno ɗum 1 million de mbimi Allah jarama anduma yetti minne mi liggui ko jinnumi dañi komi dañani tottimo bidimo 1 million ko duttimi machine joom gal machine o wino mi artanga tan mi seɓori mi fanimi baylaji 71 hene hitande waɗi heguerɗi yimɓe tampi ligguiɓe haqqilam fo tan woni howri moƴƴiri nde ne wonno hitande en heegui yimɓe tampi heegue yimɓe jeyata ko gasoyde jahata mbaɗa faggiri ɓene gasa ɗum ɗo no imina ɓene mbaɗa guijile aywa hawri heeguiri ari sac 50 kilos ne jara 50 comi sappo e 1 sac nelɗum Fouta hanga noon wonde mawni Fouta kaari coonmi machine ndemowo ko jalo woto nelɗum Fouta coonmi leeso mbiya leeso diwa ɗe ɓe tan manda ko armi manda ko nikel manda hono mbiyata boppu kanjala ɗon ɗo liggotonomi ɗo eyyi mboɗo yoɓe lewru 100 heeɓi kalis 60 o sangati tan mi fuɗɗi mawni ha 72 ngal ɗo leegal ɗeggina adda toon adda ɗo omin ɗo jaami Mauritanie won noon dumuna marchand gartumi ɗo puɗɗima zéro mbattumi Daouda kadi mbaɗo liggo machine ngal lewru ñallama 50 mbaɗa waɗa mineur eyyi ok sa goto mboɗo puusa groupe tan sukaɓe gondunomi ñallanoɓe suudan mbaɗata tan ne ɓoori wuteyde ne fayi wango samba diye tan jiimiɓe jaha tan duttimi caggal tan joɗɗum guure ɗo mbimi patron mbimi woppi ligguey hande o tan mbimi woppi ligguey hande jotomen ƴoƴƴi mo ngabbude o tan o jippi o addi wirtade o jooɗi o addi wiri kam jooɗi o wi holko mettuma mbimi haydara yalla haaltan ko musma mbimi Allah haydara o haaltan kalamomi no wayni yimɓeɗo minen gonduno alhamdulillah on samboɗo seɓori jeeno joni min mi tampi ɓeɗo mbirtini ɓurde wujtene jahan programme min mboɗo poste guure wiyete mboɗo ñalawma 50 komi jehto leydi omo joguinimi 300 ala 150 o hokkimi 100 hokkimi 50 eyyi mi jeeyi mi wuttam 100 wona mi dañi ujunere 100 ɗiɗi ɗo paami bañɗi sa mbi komi jiɗɗo yaade sarde o nde hitande Senghor e Sékou Touré beldani jami toon ɓe mbimi landema beela a joni ariti ko ma jaaha ganduɗa homañ paya Wélingara won fulɓe Fouta gonto yimɓe ne tarno no wiyete joni tan fo yimɓe dogani tan yimɓe jarani jami garmi ha Wélingara kawrumi e waji goto ceernajo nde gimmiɗa ɗo mbiɗa nde paɗa hedde Wélingara en jinɗa ko yaade France Allah on sako Sierra Leone jimmi yaade Sierra Leone eyyi ok d'accord a yihino Sierra Leone walla taw ko toon ɗon paami a yettima jimmi joni ko jettuɗa holno tawnuɗa Sierra Leone nde jettimi Sierra Leone tan ko ɗaɓe hami waɗi kam balɗe 21 e lawol yo hakkude Guinée hakkude Sénégal e Guinée ko balɗe 21 min mbaɗe lawol min jetti Sierra Leone jettini Boussap kalis gasi tampere ɓeydima sehilaɓe gaddi paɗe ara tan tuma paɗe mbima ko sabba naggam ya yeewu heɓa bonne primaire min jeehi min kirdi naggam Boussap ɗi gasi alhamdulillah rabbil alamin goni ko gadi puɗɗimi zéro liggimi ha keɓi hunde garti desmi mami huuɓere ɓakere gonmi ɗon ko hedde 75 en aywa battumi gartumi gani
mbo joni o place kala on jeemi place o battu wadde trafic hakkude e Mauritanie tum faami ɗiɗo duuɓi ɗi kalta fof koye duuɓi tampere gonɗa saabu ko aɗa finna tan aɗa waɗa yana ummo tampere tan ko jaaɗa ha cikkuɗa jagui foof kadi jaaha murɓi eyyi ok d' accord eyyi tampere ɗum kadi fatum nuwadimo ha joni suudamo nenam sanki nawi ɗum ne renam sanki nam joni suudam nuwadimo ɗum gontun ha hedde 78 walla 79 pellimi ɗannata kadi ni woni kadi taw mi heeɓi hunde seeɗa heewani ni kono mi heeɓi hunde seeɗa Allah suuri kam mi heeɓi Galil Barak mi heeɓi hunde seeɗa Galil Barak Dakar walla Mauritanie garmi ha ɗo on sa parcelle asili mi yeeyi mi anda ko ujunaji 16 walla 40 militaire eywa mbiɗa jogui kaali seeɗa mi wi mbaɗa sooda place marché asili en tawi toujours komi guilloɗen komi goni suko haqqille mon ko marché asili marché ɗe kam komi jiɗɗo ɗum tan hay somi joole rapide mi ƴeewat marché ha mi woɗɗoya mi ƴeewma kono yiyno marché garmi coonmi place o ɗum noon ujunaji 60 nden a fuɗɗinoma hewde kaali 60 ujunere wona cahan nden ko heddi ko jaami ha Nigéria ko fof mbiye paami Kinshasa wonno balɗe nogaji joyi ko fof mbiye paami Zambi nani Zambi eywa ndi Zambi ko affaire kaaƴe hankkadi a wonti kadi en zéro par ce que mi arti en zéro il faut mi fuɗɗoto jangde ɓanate gurdam goɗɗam kadi leydi gondi gurdam goɗɗam gonka quoi gonka muusga bo nanmi hen 79 80 conni oto personnel ou transport oto min personnel d' accord eyyi janggumi oto kam mbimi janggo oto somi heeɓi kalis kam heeɓi kalis somi heɓani kalis somi wawi oto mi agama waɗa taxe min kadi toujours komi jiɗi dañde tan Allah waɗi gonmi hen ha Allah waɗi battumi wadde voyage eyyi battumi wadde voyage ha hunde juuti jami jottini Genève oɗo debbo tawi Genève ɗum duuɓi mbaɗa waɗi business oɗo musidɗam goto wi min jaa paari min ƴeftuno galle ɗum noon mi miiɗa France min kay ko hayri tan joom suudam min gonɗo ɗo walla hoto ɗumen kono France kay mi non o ɓuurimi ɗon gañi wadde ko metti mum yimɓe jehen ala probléme kufum mbiye min makko min kanko no yiɗi France kufum mbiye min payi France min jippi o ten gonɗoma hadde balɗe sappo min noon mi yiɗa France te mi jaɓani haaldemo jaɓani haalde o to yomi joni battemo ni har woto Fouta min so Zambi somi ruttima Zambi somi kuppi mbiye mi tawma Fouta garten ɗo taw en dañi hoɗande debbo kay so nulanama so moƴƴama lawol mo wasi yiiɗi holloyde min mbaɗana mo yiiɗi hoode o holla ko o yii ko minne jinmi yo eyyi ni woni tan o arti Allah waɗi gartu kontimi alhamdulillahi wonko daña heewani kono ko mawɗum suturu nde duttini Zambi gonmi tan haalla ko mawɗum kemmi kadi goɗɗum battu liggani mbaɗa wonde e galle joom suudam woni on gondowo sankima sukama ko gondowo yo Allah yurmo yafamo ko debbo kadi mo ganduɗa balluɗomi e gurdamam ko nafɗomi cuuɗɗomi joni noon coonmi auto ambassade Japon walla ko gonɗo dicté coopération hakkude Japon e Zambi coonmi auto muɗum auto on hokkimi probléme auto hokkimi probléme eyyi auto coɗɗo jeeɗo mum ko gujjuɗo to aywa auto yiitirani ko min nawi wo déclare ɓe mbi auto gujjata ko kaari jeeyi mbimi ala ko kaari jeeyimi finalement tan min mbaɗi feere ka min nangi min jeeyi Tanzanie min nangi gujjo kalis o ne yoɓeteno o noon fana 13 heures kalis o ne heewi joni envoie kam e jogui dossier mum ɓe yiiɗi hankkadi mata fundudemi ɓe nangimi nde ɓe nangimi paali no paami tan mataw central walla 100 métres aywa ha semaine ɓe gari ɓe mbi joni mi ari mi waɗa mi simmina halis wiyata 13 heures mbimi ala yo joom suudam ara waɗa mi waɗa ɗum procuration ɓe cali min cali ɗum woni refuule ari ɓe mbaddi hen
mboɗo sikki bandiraɓe paami tigui rigui oɗo parcours ko parcours musɗo kono kadi neɗɗo ne wawi janggude hen neɗɗo yiiɗi ko firtude yiiɗi ko janggo e jaam tawa mana ene fofta ɓesgu mum mana ene fofta a waɗama refoulé arti Sénégal ne jettiɗa ko holko tawɗa hol ligguey mo naɗɗa haydara mi ala kono toujours mboɗo miiji ko Saykou Oumar waɗi ko ha dañi inde Saykou Oumar ko waliyaɓe ceerno ɓe mbaɗi ko ha dañi inde nden inde ko Mandela waɗi ko ha dañi nden inde minne mboɗo wawi wadde ɗum hami dañi inde haqqellam ko mbaɗɗa to garɗa mbanmi ko mi ala haydara kono jogiɗo place kam mo coɗɗa mi jogui walla wona yeehi noon mi yeeyanimo voilà très bien mi artu tan hokkimi paas ɗum Fouta mbo joni toon beyi mi wawi finde subam nagga mbiya goto mi yeeya ko gacce ɗam ɗo kadi ne hirsi mi tottamo tan wiyamo ko tottam mbiyammi jamino mbiyami joni tawi o mawni ɓiɗɗo kanko o wumi ɓiɗɗo ɗannimo o wimi mo ñaawi saballah e dammide wadde natti waade jogade yomi ƴewɗo nawmiɗo min ko ɗum jimmi kono mi haalno tan mbimi ala ɗo tan ɗi gonata wawa nawde komi ala hankkadi minne wawi jooɗa ayi no mbami komi gumɗo on kadi mami ƴooɓa sarde min noon ko ɗum jimmi kono mi haalda mi wiya mbimi so ummima ɗo tan kañum fof jadata jeeymi kanƴi tout neɗɗo goto min nanggui beyɗi mi yeeyi kono mbo jogui kadi probléme goɗɗo o jinno galle Mauritanie ko mawnam woni hen mawnam ala doole min mi ala kalis nanggumi beyɗi jeeymi paami nuwadi fewnu galle ha gasi ha keddiri pasam gartum ɗo mi ala haydara kam mawnamo kam oɗo yurmi ɗum heedi toon joni mbaɗa waɗa jus tan mbaɗa dawa tan mbaɗa arta mbaɗa wisani tan temedere temedde ɗiɗi kadi mbaɗa jangga hol situation leydi ɗum woni ha puɗɗi famde seeɗa gandumi somi ruttimi Zambie ko daraja jognumi Zambie mi ala on daraja mi rutto caggal ɗo kam no wana fof gongo joginomi ɓe gandata no mbami fonde mbaɗa wawi yedde yimɓe dal pellimi yeyde place o puɗɗa yeyde place o yawno yo kam hankkadi a naati probléme haɗa fuɗɗi felti yeyde place o hankkadi a feltinade probléme jeeymi place o mo heddirimi 750 min dokkumi nder lebbi jeegom nder lebbi jeegom ɗini ko so tawi an ka weeli mi continue so welani mi rutto Allah waɗi ɗe lebbi jeegom to mi faami golle ɗe fof tawa faami golle holko gollanɗa nden nden ko gude cañaɗe jeyanɗe gude cañaɗe jeyanɗa eyyi gude cañaɗe ɗe mi faami ɗum ɗo kala jeeyowo gude cañaɗe gonɗo e kelgal goto fof so mbi hat place mi hokka ɗum ɓe ujunnaje ɗiɗi ɓe ujunnaje tati ɓe ujunnaje joyyi mi waɗa bloqué garɗo fof kaari waɗi commande keɓtumi kelɗe ɗe keɓtumi kinneɓe ɓe place an ko tan on kadi mi waɗi technique haɗa kelgal tan mi waɗa mawɗo kelgal woni mbiya nanga mbino foti son jeeyi son caññi hawde ñalawma foti keɓa toon ɓe mbiya ko ujunnaje sappo e joyyi ñan nogas wiyete ujunnaje joyyi totta noon mbaɗami kelɗe ɗe ngannduɗe fof noon mbaɗami kala gaɗɗo ko tan wiya ko kaari ɗe waɗi commande joni bandiraɓe e paami tigui rigui exactement a woni e nguɗon jeygu ha ɗo yarete holko woni ligguey ma spécial tan ligguey ma mo ganduɗa ɗum ɗo tigui woni hande manan ɗo nangtiɗa to marché aslem eyyi caggal ɗum nanga noon kadi heddi kadi mboɗo waɗa holno mbami wurdude aywa jaami kadi mbattumi wadde wayas mbeɗa ƴeewa jimi mbaɗa jangga aduna holno neɗɗo waɗa kadi mi fuɗɗi hebde kono il faut mi jangga aduna holno neɗɗo waɗa jaami hankkadi ha kemmi haqiqa sa ala diplôme mo ganduɗa aɗa wawi wurdude hen ala métier aɗa wawi wurde hen ala halis ke aɗa wawi wurde hen ka tampo nden pellim nade ñootol holno natirɗa e ñootol ka tailleur walla felli tan coɗɗa machine ngaji e holno natirɗa hen